yo Allah suranɓe ko julɓe ene jaldaɓe ene jalda jinnaɓe maɓɓe kaari wini yoɓe jokku koɓe jaggi ko yoɓe jokku yoɓe jaggodir yoɓe tinodir yennodir nde hay hunde ala ko nafata bari enen fof ko diine nde hata mi weltima noon e kawral maɓɓe ha ɗon wawi hadde ceerno Muntaga Makki teddungal maɗa e ceerno Ousmane Sall e Harouna Ba jettini kam calminal maɗa e weltare maɗa kanko Ousmane Sall o noddi o wi o meeɗani yiide yimɓe mbayni teddude omo heeɗi dandam nde so suuri kam en woto Allah surmo o wi kanko teddungal ngal o wi e ɓeeɗo tijani en koye ɓeeɗo yimɓe o wi o meeɗani yiide yimɓe mbayni teddude yo Allah junɗum ha juuta emin ñaago Allah moƴƴo onon yo Allah jokku ziyaraji ɗi faade e mawɗo meɗen jinnaɗo meɗen khalifa meɗen hannde Oumariya goɗɗo Louga koye hen yomi jokku ziyara maɓɓe e toon nawɓe Allah nawɓe e jaam artireɓe e jaam dendagal julɓe fof en calima ɗumen musidɗo jinnaɗo meɗen tedduɗo ceerno Ndiaye Baro no wadde yo Allah junnu gurdam makko yo Allah ɓeydan en gurdam makko yo Allah ɓeydan en gurdam makko yo Allah ɓeydan en gurdam makko Mouhamadou Kamil an miñira kon maɗa e bandiraɓe fof min calmini on min ñaguima e dow nele moɗon e weltare moɗon fof yettima hay hunde ala ko manque ceerno Mouhamadou Lamine Seydou Nour ceerno Mouhamadou Lamine Patigal min calminima min juurima konngol ma kadi min nani tumane Ousmane Sall ñaguimaɗo yafuya wima ene ara toon mbiɗa ɗum jooɗo Ahmad Tidiane goto yoni dendagal jiɓɓo Tidiane ko fof ni ceerno Seydou Nour Patigal est ce que maɗa kayso makko jooɗo minen fof Ahmad Tidiane yoni min o de teddungal haaɗi bandiraɓe mo teddungal yonande ko ayiba ko heddi ko noon onon miñira ko noon walla ɓikko noon walla taynira ko noon walla giƴiraɓam walla mawniraɓe daɓɓiɗe ɗemde moɗon de ko waɗanno waɗi Ousmane Sall ko noon wonno hanki Allah waɗi ɗum hannde sahabaɓe ɓenne sallam ɓe ala hen fof mo ala hen hunde ala hen fof kadi daaril islam nde nde Allah ko ɗum gueɗal kanko o yaaka o tuubi Ousmane wonano kefere wonno ko toñowo tan wonno julɗon toñ min ko tijjani ko baɗimi ko sunni wiyoɓe ko ahlu sunnati wal jamaa mbaɗanimi ɗum hay sunniyanke goto ahlu sunnati wal jamaa wujjani o fiilam hay goto walla sonnami reften mbimi ahlu sunnati wal jamaati walla wiyeɓe jaafoɗon kam inde wahabi nde mi yiɗano rewde hen ɓen yeddoɓe Cheikh Tidiane walla yeddoɓe hay goto hen wujjani o fiilam kala ko waɗimi ko bonni eko wi kam ko bonni ko tijjani enkoɓe Ousmane ko toñowo tan woni toñade kay ɓurani aɗa hef kakol maɗa keftata daara o reel pim bandiraɓe toñani ɓuura mi wujjani mi fenani mi rokkani walla gaccen ka Ousmane ko toñowo noon so wi yaafo wonko heddi wonko albinɗum oton jiiɗa yafede hono yiɗa yafede nde Allah wi ñaagoɗe kam mi yaɓano on yaafode ima tan ɓuuri Allah andude ko yaafode ala ko min ga banggalam ga son mbaɗi boyu on mbaɗi rewandu yu on mbaɗi foru yu hay son mbaɗi ngilngu on mbaɗi fabru kala ko mbaɗɗon fo marhaba e moɗon mi jabata ko on hande mi jabata ko on janggo mi jabata ko on ɓawa janggo ko jiɗɗon fof mbaɗon onon kay ponɗon waddemi ko wandu ɗum ɓuuri bonde e tagore sabu tagore nde Allah lebtirno ene sali yamirore muɗum nde o wi ɗum ne ko kunu qiradatan khasi'ina o wiyani kalbe wonen rawandu ala kunu qiradatan khasi'ina oɗon janggoran ɓaade o mbiyani kay komi girja walla ko mbandu ala mbaɗa yaafi Ousmane Sall noon kañum yo yaafani hoore mum min kam mbaɗa yaafi kala ko mbiɗon ala ko mbawmi hen mbaɗa yaafi wa sayalamu alladina zalamu ayya munqalabin yanqalibuna amamakum ay woni goɗɗum ala hen mi jabata ko on hannde mi jabata ko on janggo mi darata video ji mon mi yetta ko audio ji moɗon hay hunde haajam ne bone hen ko ñaguinomi Allah ko ñagantonomi Allah bandiraɓam ko mi heeɓi Allah hokki kam so weltodirde e jaɓɓodirde e urnodirde e goto foof nanande o konngol moƴƴi so tawi Allah hokki kam ha hande ko Amadou Badde haaldata e ɗo Ousmane Sall ene piija ene jala ene jaɓɓodira ene jalodira alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin mi wawa dañde beele mo ɓuuro oɗo kala noon ko gadɗo mbiɗon Ousmane Sall oɗon badda hen gueɗe goɗɗe walla ko nandi hen kono nen toon de
mi jabata ko hande ɓaade noon on ngala sar ɓaade noon on ngala onon waajotoɓe on ngala haɗoɓe kadi min gueɗel gotel gandina ɗum onon yennoɓe min ɓe min somi tili jabade on seere mon ɓe ustoji ko baban bawmon jabotoni goto fof mbaɗandi bawmude ko mbiyaton ɗo suufi en koye walla Amad Tidiane wini walla somi pilli jabade mbimi ustage uji men ɓen mabɓe kunumen Alpha Aw Cheikh Oumar Dia Habibou Ly nden tene almoɗon min somi andi goto e mabɓe wi kam min ko yummiramon e babiramon mbaɗen mbiyanmi mi suuɗani on nani no gandirɗom ni ko no gandir noon min wiyata suufiyankoɓe walla sunniyankoɓe nanga ala haaji mala e ɗum on nani ngari toon ɓe ko ɓuuri yawde somi ittani on gueɗal itte kam gueɗal somi hokki on hurum dokke kam hurum réseaux sociaux ɗo mbaɗa ko mi nani hen goto wi wonde Ousmane Sall an kay ka kefeero mi nani o wi kadi suufiyankoɓe ko hefereɓe anda ko woni suufiyankoɓe anda ko woni tijane en koɗe awa sernude hol delima e ɗum pour Ousmane Sall yafinima ni ko yafni ko woppu julde walla korka walla ko sali wonon ustazuji ɗi ko noon mbimi Cheikh Oumar an mi nani yahay o Ousmane Sall ene rentinma Alpha Aw mi nani ene renti noon jaggi suka moɗon jagge minne kadi mente makko tinne kajo ɗeɓe ko ɓuuri yawde min noon somi pilti joftade no gandirɗon jinnaɓam ni ko noon gandirmi jinnaɓe moon mi hatta e mon de o nani ha heddo e babadama neɗɗo goto tuggi tan ɗo jinnamudo ha heddo e babadama neɗɗo goto mi kuppa wasalam jokke mi jabonirta e moɗon e ujuji wiyata on mbini waɗɗo ala ɗum tawanima man amila salihan fali nafsihi wa man asaa fa alayha Ousmane Sall golli ko moƴƴi kañum hen toon so golli ko boni kañum hen toon ko waɗi noon hakkude moɗon e toñanggueji moɗon e moɗon walla haqqeji ko Ousmane Sall jogani on jolte haqqeji moɗon kono nawdude hen suufiyankoɓe fof te oɗon keeɗi onon ustasuji ɗi jannguɗon nde koye suufiyankoɓe mbiyatonɓe paamneɓe noon tijjani en koɓe e suufiyankoɓe gona gotum tijjani en koɓe e suufiyankoɓe gona gotum Cheikh Tidiane ko kañum ari momti suufi taw ha laaɓi suufi wonno ko jannguɓe ha daɗi ha gayni ɗum yanino e sahabaɓe annabi sallam kamɓe tato goto ma fof hakke muɗum hulde Allah e yidde diine hen goto wi min dey mi wonta res ko heddi ko gawno tan ko Allah hen goto wi min mi taƴata korka ko heddi hen ko hen goto wi min mi yiiɗa jawdi ko heddi hen ko mi wonta ɗano jamma astahfirullah ko heddi hen ko ɓe ngari annabi sallam ɓe kaalani annabi sallam wiɓe minen de ko min laaɗo sallllahu alayhi wa sallam mbaɗa resa mbaɗa ñaama mbaɗa yara mbaɗa ɗano man raqiba an sunnati falaysa minni mo yiɗa ko mbanmi ko gaddumi ko yaka en ɗum ɓenni fataraji ngari kulol Allah lamɓe bonɓe ngari lomtima mbatti yaltinde seeranɓe anduɓe Allah e hadiseje wuuro piya ɗumen kaɓa ɗumen duppa galeji mum Amin e Mamoun ko ɓiɓɓe Haruna Rachid ɓesgu Seydina Aliyu famɗi ɗo ɓesgu Seydina Aliyu ari to fiyaka walla waɗaka kamɓe natti yidde jillodirde e lamɓe ɓe Limam Abou Hanifata Limam Abou Hanifata o mo kalata waɗa koye barigal godoron Limamu Shafi'i renda ko capanɗe 4 kilo ñamde hakkunde ɗus e suus Irak ɗon gandi Ahmad ibn Hanbal waɗon gandi Malik ɓora ko ha laaɓi waɗina ngeloba bima kala gannoɗo Malik ko min mo andano Malik kadi yo andu ko min Saïd ibn al-Musayyib koye tabi'ina suuɗoy e zaman Safa Abdallah ibn Umar ko noon heɓe ko noon arɓe caggal maɓe taabi noon ɓen hankkadi mbatti hulde rewde Allah e nder gure he mbatti noon yaade mugginoyo ndewa toon Allah mbe kañumen jiiɗa yidde tagore jiiɗa jillodirde e yimɓe haala aduna e haala politique
eko haalte hen ko eko haalte haalde e jama ndogi ɗum haalaɓe mbi enen ndewoya toon mbaɗino mbattiɗo wadde no laahi sallam koye waɗatno alah sallam dogno keferu natanno koye wimbo ha jibril tawi ɗum toon ha wahyu tawi ɗum toon meeɗani joɗodirde e hefreɓe wadde l'islam ɓe kañumene ko ɗum ñimtinoyi a faami ɓe mbatti hen noon ko ala hen kamɓe suufiyankoɓe ɓe ndestata ɓe jahata jama ɓe jahata juma ɓe jahata mawlud hay hunde ala ko wondiɓe tagore ɓe taƴi tan haalaɓe ñamata ko ɓiɓɓe leɗɗe ɗum waɗino ko ɗum woni suufiyankoɓe eɓe jiiɗo yettade Allah kamɓe fof fuɗɗi ɗum koye bani israila en waɗa yiya bani israila neɗɗo goto jooɗo duuɓi nogas walla capanɗe nayyi ɓamtani darɗi muɗum faade asaman haya aminallahi taw suufiyankagal ala ko ali ko heddi jellodirta e rewɓe jellota e haydara jooɗo to ladde anani cheikhuna Ahmad Tidiane radiallahu taala anhu mo on jiɗana inde mum jiɗa moƴƴere ko nde Allah hokki o khayrat tanum annabi sallam so tawi noon haawi on mbiɗo nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam yeddi on jeddirɗon ɗum tan ko wonde wiyama ko Cheikh Tidiane jaggi koye muɗum wirdu aha kay neɗɗo so haali gandal muɗum ɗo gandal muɗum haali kadi ala kadi gandino ɗum noon tan warata kono hakkude Cheikh Tidiane ene alah sallam sa ɗum fotani ha o haawa toon mata on jejjita mata Moussa ɓurano Cheikh Tidiane Moussa de ko annabi sallallahu sallam ko annabi ɗeɗo juulɗe ɗe juuleten ɗe juulten ɗe de ko annabi sallam haalnaɗe kono ko Moussa wi yen juul en mbawa nde Allah neli annabi sallam de ya wi ummato maɗa yo juulde ko Moussa wi ruttoɓe mbawa Moussa to wondi hen dondu annabi sallam to woni gijolon walla Moussa ene ma e duuɓi ujunnaje tati Moussa ene ma e duuɓi ujunnaje tati woni hakkude maɓɓe nen annabi sallam ene wuuri ene royra ene jogoto hodde makko walla Moussa imo rutto ɗissaji ɗi ene juuti woodi haalde annabi sallam Cheikh Tidiane noon wona baleyi kono annabi sallallahu sallam ko waɗi ko Cheikh Tidiane wona annabi kono annabi sallam ko annabi ɓural makko ngal o hokkangal andinani makko mbawa yimɓe makko mbawa kono Moussa adi mo kañum yumno Allah wi noon watta bija sabila man anaba ilayya o jaɓi ruttade konngol Moussa ngol sowona ɗum kay ko Allah haali wi naggam kanko de o gantinani walla ne alah sallam kam ne sirki i Moussa de wimo rutto bama min ilahin illa ilahum wahid ha wona o jaɓi ruttade Moussa ko mayɗo kanko omo wuuri mbiɗon goto yiyata mayɗo ha nde o posna kanko annabi sallam e damguel jagga tan kadi sa ɗeɗɗa guel subaka law hutta defa ha ɓendi waɗa lamɗam ha safi kanko annabi sallam o totta damguel yo ñaama jaɗoto bintu kaaba bani israil en koyemen yahudi en kañum pusnim o wi koyngal tewgal dab koyngal wima ala woto ñaama komi tokal guel damguel ne ma hen walla te ko ɗayi ko wonno mbiɗo goɗɗo haalda e mayɗo mbiya ko onon on kalata e babiraɗo moɗon ko mayɓe jeeyde woto yiɗata ɗum anani Cheikhuna Ahmad Tidiane ari omo yiilo moƴƴere Allah Abdoul Qadir Jeylani en ngari ɓenni ɓen ko suufiyankoɓe kono ko jangguinoɓe andinoɓe Aboul Hasan Chazili en ngari ko jangguinoɓe kadi ko andinoɓe kadi ko suufiyankoɓe Muhammad ibn Muhammad al-Ghazali Imamul Ghazali ko jangguinoɓe kadi ko andinoɓe kadi ko suufiyankoɓe ɓeɗo foof o yi ɓuuri muɗumen o yi gueɗe muɗumen